batare bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe Afrique takusana yoni toke dugo gamba madina yero fula be madina yero fula darila barka wura ali gelela samba kundama kon waktu yoni hato deji kame gajaba kajela energia ngardende kabroji mena to leydi Sénégal subaka hande o tonto keduga kotana musdo filitona yimbe njoy e galle goto pindani e wonkiji mumena tonto leydi Mauritanie horejo leydi ndi bismima nyalawma hanko ambassade mo leydi Maroc biteɗo Hamida Sabar ngam yettinde batake mudoma tonto leydi Mali caggala jillu almamiɓe leydi Mali to Bamako tonto galle Kuluba Ibrahima Aboubacar Keita holliti wonande dewle kometeɗe jumaji yidde makko yo naate jagorɗe leydi ndi tonto Guinée Conakry caggal nde Alpha Condé huni wonande ma waɗa gollorgal ko fate banggue pewnugol comti taw kadi ko koniyankoɓe leydi ndi jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal hollitiɗen golle joni gasa tonto leydi Côte d'Ivoire jagorɗo kalfinaɗo ñawore kame hakke innamade holliti caggal ñalawma mawninede wonande dogga monto en hawde saaha mo gonen ujunnaje tato ɓiɗɗo Côte d'Ivoire najo ene tawe e leyɗele hoddiɓe mumena kabruji menan jolam jabe riso connexion rokki ko haali Abouba woto godde joni jañoɗena batake immoradene yidbe galle Cheikh Tidiane yidbe galle Cheikh Tidiane ene mbadi erango dendangala bandirabe julbe kala ne batata haqillaji mumena taw kadi ko manditare galle Cheikh Tidiane manditare galle Cheikh Tidiane hitande hikkande non be cubi ko tonto leydi mena Mauritanie taw kadi ko lamorgo leydi Mauritanie to wiete noksota manditare galle Cheikh Tidiane wadata koy legal bitengala soko sima abe mbadi erango dendangala bandirabe julbe kala ne mbawata tawtorede odo sanon kala jiddo hebde hen ko buri hen labde wadata ko kondo hen noddiro kono mbata ko 00222 44 38 17 75 nototoma ko Ceerno Mamadou Siraje Ba taweteɗo tonto Mauritanie walla mbaɗa 00221 77 936 30 67 nototoma ko Ceerno Demba Gueya walla mbaɗa 00 336 37 86 03 37 nototoma ko Adja Mali Sala taweteɗo tonto leydi France walla mbaɗa 00 221 77 154 0011 nototoma ko biteɗo Ceerno Demba Jeri Diaka walla mbaɗa 00 225 67 37 00 09 notamment ko Ceerno Tidjani Touré walla mbaɗa 00 134 797 198 32 notamment ko Sokhna Kadja Gueya aɗa mbaɗi erango dendagal bandiraɓe julɓe to mbawi wonde kala nde mbawata nottade manditare galle Cheikh Tidiane kañum noon waɗata ko ñande nogase goo lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeetati ndeɗo hitande gonɗen taw ko lewru fandu toon to leydi men Mauritanie e legal bitegal Sokosim ne tawe e nder noksota taw kadi yettini ɓatake o ko Ceerno Mamadou Siraje Ba taweteɗo toon to leydi Mauritanie. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase go korse hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal puɗɗoɗen ko toon to Kédougou e oɗo hen tana musɗo baɗɗo toon e oɗo hen subakande taw kadi koye legal bitengal Gombo legal bitengal Gombo ne tawi nder Kédougou taw noon oɗo hen gorko woli goto koye cetal bitengal CNCAS taw kadi koko fate
e bange gollorgal bitengala caisse nationale de crédit agricole du Sénégal ko en tigi o gollata ko galle makko tigi hande tona musdo finitona caggalon wonande kay jom suudi makko jaro e duubi nogas e jeegom kame ɓiyi ko jarannode e duuɓi ɗiɗi ene wondi kadi e ɓiyi ko jarannode e duuɓi sappo e goho ene wondi kadi e bani ko debbo jarano e duuɓi sappo e jeegom kono ne kadi e duuɓi sappo e jeeɗiɗi ɓeɗo henna kala hande nde pini oɗo henna galle pindani e wonkiji mumen caggal nde koñiyankoɓe faabo nodda nde ɓen gaari losko mabɓe adingo kay ɓe kolliti wonde koɓe farkiɓe ko ko ɗum tigui woni ko farkiɓe aɓen donki fofde kamɓe kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe ma loskoji jokku hen noon so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde ma en gartu hen ko wasiyade bandiraɓe tan yooɓe ndento kala ko fate banggue gaz ko noon kadi lampade pétrole kame sondela e kala gueɗe ha tenti e cuuray kala ko ganduɗa ne farka nde tawno hen sa yimɓe so gonde asma sa farkima hunde a ronkat fofde tene sa ronki fofde kewɗa ko faɗɗade e tene kadi sa faɗɗima kewɗa ko mayde taw yaltinum ko jayde leydi Sénégal witende APS ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗena ma en kaale hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Mohamed Boun Abdallahi Dionne subaka hande o ɗowi taw kadi ko batu jonde jagorɗe ko fati e banggue yurnitade wonande kay so tawi diƴƴe jippima e nder leydi Sénégal woto yolayru wat oɗo sanan maɓe keblano ko fate banggue ɗen gueɗe kala ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗena ma en kaale hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kikiɗe hanki o wo joɗodima e nando makko hoorejo leydi riche taw kadi ko Poutine kamɓene ɓe jewtidi toɓɓe seeɗa ko fate banggue awo e ko fate banggue ndelam kuɓama ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Sénégal weeɗi jungo mum fate hoorejo leydi riche oɗo saaha mo gonɗen nde laamu leydi riche wattata haqqillaji mum e nder leydi Sénégal ko fate banggue ndelam kuɓama taw kadi ko jiitaɗama e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi riche jaari hoorejo leydi Sénégal gam tawtorede ko fate banggue futkoyngel e nder leydi riche ha tendi kadi ko fate banggue fettiyankoɓe leydi Sénégal wiyeteɓe baroɗe teddungal joni tonto leydi Sénégal keddoɗena ma en jaaha toon to Medina e lawol biyetegol sappo e joyyi angala nogas e ɗiɗi tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon caggal on jamma hecciyanko nde dadiɓe Medina nde jeehi kay addoyde biteɗo Madou Ndiaye ɓurɗo andirede Seck Ndiaye ko on tigui taw ko jeeyo comci no fewi nde dadiɓe jeeyi addoydemo caggal kay on gaddanɗomo kaytol nden noon ɓe jeehi to galle makko toon tigui ɓe ndondimo ɓe nawimo to commissariat mabɓe ɓe gaddimo toon ko sahanga 21h yeehi ha woni 23h30 ko nden tigui o rutti e jommi ko taw kadi ko toon to commissariat mo police o ko wona ɗum ko noon jinnaɓe makko ne tuumi ko dadiɓe tigui poti fiidemo taw kadi ko piggal musgal no fewi e biteɗo Mor Sarr taw kadi ko biteɗo Morsar taw kadi ko ɓurɗo ɓattade mo holliti wonande suudu makko ndu ha fayenma escalier ɗo jippinaɗo ton kala ne waɗi ƴiƴam oɗo saaha noon loskoji nana mbaɗe hen ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale lundiɓe ɓe kolliti wonande kañande sappo e tati lewru juillet lewru fanduɗo hen nandu tan maɓe mbaɗa jippo e booli Dakar gam hollidde mette mabɓe faade laamu hoorejo leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Saint-Louis ndar gueƴa dande maayo ñalawma hanki o jagorɗo awo mo leydi Sénégal kami jagorɗo awo mo leydi Mauritanie potiti toon ɓe jeehi e wuuro witego Ndiago noon ne tawi nder leydi Mauritanie taw kadi woɗɗani ndar no fewi caggal won isinaji mahete toon ko fate banggue moftirɗi liɗɗi kamɓe noon ɓe jeehi toon aɓe jaadi toon kadi e Wali mo Tarasa ne wondi kadi gouverneur taw kadi komo Ndara ɓe mbaɗi toon jillu mabɓe ɓe ƴeewi golle batte to nde caggal noon ɓe garti toon to Ndara ko toon tigui ɓe mbaɗi jonde mabɓe kuccam gam yewtidde ko fate banggue awo maaje kaɗɗe leydi Mauritanie taw ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe oɗo saaha noon loi keso walla min kuulal kesal ngal leydi Mauritanie addi kay wonande kala gawowo e nder maaje mabɓe koma yuppa taw e nder leydi mabɓe ɓe jiiya taw liɗɗi ƴettiteɗin haade mum jomum nawde toon to leydi muɗum ko wona ɗum ko noon ɓe kolliri beelam mabɓe no fewi kamɓe kala koɓe tonggui ko kala goto kala ma nawtan lamɗo muɗum caggal on batu jogorgo wadde
wadde toon to leydi Mauritanie ma lamɓe jindi toon on saaha noon ene ɗamina ma sifande sife toon ko fate banggue awamaji kaɗɗe leydi Mauritanie wonande ɓesguji Sénégal naɗe sen giwi toon to leydi Mauritanie sen giwi toon to leydi Sénégal jaafoɗon paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witende ami ɓe kolliti kikiɗe hanke o hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdallah Aziz bismima biyeteɗo Hamid Sabbar noon kam tigui woni ambassade cuɓaɗo toon to leydi Maroc yo ar jooɗo toon to Nouakchott taw kadi joɗonto toon ko leydi Maroc ñalawma hanke ono o yettini ɓattake makko hoorejo leydi Mauritanie ngam bisma demo toon e nder leydi ndi oɗo saaha noon yidde mabɓe ko leydi Maroc kami leydi Mauritanie yo wontu leydi cehilagal leydi jokkere e ndam kami leydi gollodirodi taw kadi ko golle payidinɗe no feewi joni keddoɗen koye hoorejo leydi Mauritanie ñalawma hanke o kadi o bismima ambassadeur mo Royaume Uni onne kadi addi toon ɓattake mum gam yettinde cehilagal hakkude leydi Mauritanie kame leydi Angleterre joni toon to leydi Mauritanie keddoɗenama en kaali jayde witende RFI radio France ɓe kolliti wonande gollotoɓe e bindola kayitaji kammene koɓe natanɓe hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi e nder leydi Mauritanie kala ala kayit ɗo bindola kayit ko wiyete union yiya e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon wonande kay bindol kayit taw ko gollargal mum fuɗɗa ko hitande 1990 e capanɗe jeegom e jeenaya oɗo saaha noon so tawi ƴewama ken wona temedere e sappo e joyo gollotoɗo heena taw kadi ko région ne wonde Saba ha oɗo saaha mo gondena kayitaji mum cuwa taw yaltude ɓe kolliri noon wonande o ngoɗo hofgo juuɗe temedere e dow temedere kamɓe kala ɓe jaɓodiri heena kamɓe noon saabi tigui hofgo mabɓe juuɗe ko lebbi 4 ɓe keɓani jaɓɓele mabɓe tene kadi koɓe jomena galleji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende ñoosa walla min ma en kaali jayde wiyete initiative ɓe kolliti wonande kay nogas e jeeɗiɗi taw kadi ko lewru korka ndu ko nden tigui oɗo hen biteɗo Samori Wuldu Beya taw kadi ko gardiɗo landa mbiteka Ela Mustakbal ɓe kolliti wonande kamɓene kay koɓe dariɓe darde tindilal gam jeeyede sumgoji jogorɗi wadde e nder leydi Mauritanie beele kamɓene aɓe mbawa lamade leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde France witende RFI ɓe kolliti wonande kay landa islamiste en wiyete kata wassul kamɓene ɓe ñiŋi no feewi taw kadi ko goomu toɗɗago yo ardo ko fate banggue sumgoji leydi Mauritanie goomu wiyetego seni ɓe kolliti wonande oɗo saaha mo gonɗen goomugo kala e kewendi mum e tekkendi mum kala ala hen lundi yankoɓe ten ɓuuri hewde hen ko gollotoɓe e laamu ɗum noon firti noon oɗo saaha mo gonɗen kam laamu ngu ko kam tigui jeeyi e guinola golle ko fate banggue sumgoji jogorɗi wadde e nder leydi Mauritanie sen ngewi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali caggal bale mayirɗe lewru ko halka yogay almameɓe mbaɗino jillu mumen taw kadi ko toon to galle lamorgo ngo woni Kuluba ɓe dañino joddade hoorejo leydi Mali woni Ibrahima Boubacar Keita ɓe jewtidino toɓɓe jaƴƴe no feewi ko fate banggue gonangala leydi Mali kanko Ibrahima Boubacar Keita no o holliti wonande dewle kewɗe kometeɗe jumaji e yidde makko ɗo saaha mo gonɗen ko yo dewle ɗe mbaɗene kayitaji taw kadi kayitaji ɗi ene mbawa yaade ha to jagorɗo kalfinaɗo gueɗe fina tawa beele kadi oɗo saaha mo gonɗen nden ka rewɓe resseteɓe ne ɓeydo sembolinde e nder leydi Mali ko wiyete nden ka debbo e nder galle muɗum so tawi dewgal waɗi kayit waɗama sarɗiyeji kala kay tappam woni kala dañi kayit mum ma wonan hurum debbo ma wonan hurum gorko ma wonan hurum sukaɓe e moni kala ma anduno jaguiri suudu mum taw kadi wona tan mere humama tan e nder juma gasi e goto kala yeehi min komi gorko kala ko belami ko ɗum mbaɗanmi walla minne kadi komi debbo e kala no belirami noon mbaɗanmi taw kadi ala kuule pawaɗe hen ha joni toon to leydi Mali keddoɗenama en kaali hoorejo leydi Mali Ibrahima Boubacar Keita o holliti wonande kay jagorɗo kalfinaɗo ko fate koniyankagal ko ɓuuri yawde yaccade yo luskoji lugge mbaɗe e nokku biteɗo nantaka ko toon tigui gasɗe tati jiita kene foto wonde ɓalli fulɓe nogas e tato neɗɗo ene tawa
fa hen ubba oɗo sanon peɗeli jofati ko koniyankoɓe fama ɓe leydi Mali kanko noon Ibrahima Boubacar Keita o holliti hay goto ɓe curata hay goto ɓe cuddata ɓe gonira ɗo gam surde koniyankoɓe leydi Mali ɓe gonirɗo tigui ko haalde gonga ɗum noon yoloskoji mbaɗe hen so tawi kay woni ko ɓen tigui mbaɗi ngal ɗon baɗala yo joomen jaggue pawe taw kadi ko kuule cattuɗe no fewi ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Buguni finoɓe wuuro Buguni ñalawma heccanke a fayen ma hanki kala jaltini buubaji kamɓe bawɗi ɓene kongo boluji ɓene kongo beñoir uji so soɓɓe e liliɓe kala ne gama woni noon sababu amdeɓe ko ngakkugol toon ndiyam no fewi caggal kay duuɓe limtinɗi aɗene berti juuɗe mabɓe faade laamu leydi Mali gam ɗaɗɗirde ɗumen ndiyam keelelama diwan Buguni kala oɗo saaha noon ɓoyatama ɗum ɗiɗɗo tan e lebbi 15 caggal gollorgal bitegal sino haydoro nde fuɗɗi arde toon ñalawma heccenko taw kadi ko wadde toon ɓundu mawdu no fewi ndu ganduɗa ene wawa yernude diwan o kala ko wiyete machine ngaji mawɗi no fewi ma compi toon taw kadi ko forage mo ganduɗa yimɓeɓe kala ene mbawa yarde ha ɗum ɗita ngaalu mbaɗagu hen gu noon yalti koye boñ winderet kene fotta wonde milliard uji 3 taw kadi koye koppreje franc CFA joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale Ibrahima Boubacar Keita woni gardiɗo leydi ndi ñalawma hanki on wo toɗɗima biyeteɗo Bakary Terata o toɗɗima biteɗo Bakary Tereta yo won directeur de campagne ko fate banggue sungoji e nder leydi Mali taw ko landa makko ka ko on tigui ɗowata guinol landa makko kanko Ibeka joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale carte biométrique taw kadi koko fate banggue carte électeur oɗo saaha noon fuɗɗima yaltude ñalawma hanki o yimɓe he puɗɗima hebde carte mumen e ɗum eɗen mbasi tan bandiraɓe kala yoɓe gaddoy carte mabɓe moni kala mofta carte mum ha tiiɗa wasa jabde sottede yaaha suɓano hoore mum mo wela taw kadi komo yiiɗi yo laamo leydi Mali sen gewi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry Alpha Condé huninoma ma wat gollorgal manggal biyetegal ISIN taw kadi ko pewnowal comci taw ko comci koniyankoɓe ko wiyete teniji armée leydi ndi oɗo saaha noon ñalawma hanki o koniyanke walla mbiyen jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koniyankoɓe leydi ndi waɗi toon jillu muɗum caggal no watta jillu makko holliti oɗo saaha mo gonɗen on ISIN fuɗɗima gazette ene machine ngaji kewɗi mbaɗama toon ɓoyata kay kala ko koniyankoɓe ɓornoto manat iwde caggal leydi Guinée Conakry ha joni toon to Guinée Conakry keddoɗen jillu Alpha Condé nokku biteɗo Kankande o holliti wonande finoɓe wuuro witego Kankande kame nokku mum kala oɗo saaha noon ko nokku ɓurɗo teskede ko fate banggue ndema maaro kame basalle ha fayma tamate e ligguimaji kala wonati yidde noon oɗo saaha mo gonɗen ɓesguji leydi Guinée naɓe ene ñama maaroji giwɗi caggal leydi Guinée kame basalle hay tamate e gueɗe goɗɗe kala yidde makko noon ko laamu ngoɗo saaha ma wat hen koppareji kewɗe no fewi beele leydi Guinée kala wawa ruttade e ndema ha tente falde Kankande sen gewi toon to Guinée Conakry paaɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire ñalawma teddiniraɗo dogomol to en wiyeteɓe réfugié ji dognoɓe ne moltoyi caggal leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ñawore kame jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue haqqe innamaje biteɗo sana kombile o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen ɓe limi kene fota wonde ujunnaje tato ɓiɗɗo jeeyaɗo e nder leydi Côte d'Ivoire nana mooli toon to Libéria e toon to leyɗele taariɗe ɗum kala ha oɗo saaha mo gonɗen suwa taw artude saabi ɗum noon ko ñalawma hanki o sinistre en keewi e nder leydi ndi ha ganduɗa heɓɓe to banggue keerol hakkude mabɓe e Libéria hewɓe hen oɗo saaha mo gonɗen ene tawe toon to Libéria taw ko finannoɓe toon ene dawa e nder leydi Côte d'Ivoire caggal nde lawol ngol taaƴi ha laaɓi oɗo saaha ko laana tigui yahata toon ten laana ka ene waɗi teere yoga e mabɓe mbawa ndiyam ene kula taccude e nder ngoɗo hen maayo sen gewi toon to leydi Côte d'Ivoire paaɗen ko toon to Ghana kene wona joni balɗe 15 Ghana wonti koye pooɗe ndure ko fate banggue fédération fukkoyngel mo leydi Ghana caggal noon wonande kay entoureur mo kippo leydi Ghana tuuma caggal kay nde jeydiyanke goto holliri vidéo makko omo waɗa mbuñaari e inde laamu leydi Ghana inde laamu leydi Ghana kame inde laamu Nana Akufo-Addo woni laamiɗo leydi ndi ha ganduɗa waɗi tigui haare mawde no fewi e nder leydi ndi ko fate banggue ɗowoɓe fukkoyngel ngel leydi Ghana ha ganduɗa oɗo saaha mo gonɗen fédération leydi Ghana natti wodde FIFA noon ne fiiɓi dogde hen koyɗe jaam kikiɗe hande o alhamisa ma FIFA yetto toon to Accra lamorgo leydi Ghana ñalawma janggo noon maɓe jooɗo ɓe joddodo e laamu leydi Ghana ta tente jagorɗo kalfinaɗo ko fate fukkoyngel biteɗo Issa Assi Hama maɓe joddo
ɓe jewtide gueɗe kewɗe ko fatte banggue muñarni ɓeten woodi walla wodani e on jaydiyanke jaltinɗo wonande kay oɗon vidéo kollirɗe wonande on taw kadi ko ɗo wannoɗo kippo gendi leydi Ghana ene yeloro ene juloro ko fatte banggue inde laamu leydi Ghana sen giwi tonto leydi Ghana paɗen ko tonto Niger oɗo hen lundiyanke wiyete ko Hamma Amadou ñalawma hanki o noon cour constitutionnel leydi ndi ittimo ha laaɓi taw kadi ko wutte sarɗiyanke mo leydi ndi ɓornomo ɓesguji leydi ndi ɓornomo itti ha laaɓi caggal on tumedemo ken woni joni duuɓi jondi no fewi ko gujjuɗo sukaɓe kala saaha mo yeeya ɗumen caggal noon wonande kay o ñawanoma omo soke e nder leydi ndi caggal no sellano o yeehi toon to France oɗo saaha mo gonɗen wartani hollirama oɗo saaha mo gonɗen hitande ujunnaje ɗiɗi e se go o wawata ƴamde lefol laamu e nder leydi Niger ha joni tonto Nigeria walla men sen giwi tonto Niger paɗen ko tonto Nigeria jayndiyanke mo Abuja joɗodima e ambassadeur mo leydi Italie ɓe jewtidi yoga ɓiɓɓe Nigeria naɓe taw kadi ko dumbaɓe tonto leydi Italie tonto Italie noon kene foto wonde ujunere temedde joyo ɓiɗɗo Nigeria najo taw kadi ko dumbaɗo e cuuɗi dumbirɗi tonto leydi Italie saabi ɗon ko fate banggue trafic kanko jayndiyanke onon dañi namde kewɗe o namdi wonande ambassadeur o holliti wonde ɓiɓɓe Nigéria naɓe taw kadi ko taccoɓe maaje kaɗɗe siftinde on noon e maaje kaɗɗe ɗe leydi Libye taw kadi ko faade toon to Italie ene teska ɓuuri wawde lumbude ɗon ko ɓiɓɓe Nigéria naɓe o holliti noon wonande kay kanko jayndi yanke o holliti wonande toon to leydi Italie ɓuuri dumbede toon ko ɓeɗe hen wiiteɓe Nigéria naɓe taw wona huuɗo bonko koɓe nanguira taw kadi ɓe nanguirati koko fate banggue clandestinement ko fate ɗannugol laabi ɗi ndewani lawol on ambassade noon wuli ɗum ha yeddi o wi hay amma hayno ɓiɗɗo Nigéria najo goto meeɗa jaggue toon dumba taw kadi dumbiɗa ko rewe maaje kadde e yetti toon ko wona ɗum ko kadi hay ɓiɗɗo Nigéria najo goto meeɗa waɗede refoulé ha toon to Libye caggal hollirde wonande laamu leydi Nigéria holliti wonande sukaɓe hewɓe ene nawte ha toon to Libye kanko ambassade o yeddi ɗum ha memi leydi o wi hay ɓiɗɗo Nigéria najo goto meeɗa waɗede refoulé ha toon to leydi Libye kala taccuɗo maaje ɗe yetti toon to Italie ene woni e nden kame kisala siftinde noon so ɗon teski laamu leydi Nigéria kame laamu leydi Italie hakkude mabɓe noon ne ɓuuɓi ha ɓurti ene ɗeɓi herƴinde gonka mabɓe kala ha joni toon to leydi Nigéria keddoɗen ma en kaale procureur biyeteɗo Abdoullah Boukar Malam walla mbiyen toon Aboubacry Malam taw kadi ko procureur général mo leydi Nigéria sifi ñalawma hanki o hakkude Royaume-Uni kame États-Unis d'Amérique wonande koppareje jonɗe no fewi ɗe général Aboucha taw kadi kam wonno hoorejo leydi Nigéria ɓe dirtinno ken wona temedde tati e nogas e ɗiɗi taw kadi ko million e koppareje dollar nawi ɗum toon to bogne mo Suisse ha caggal noon ɗoɗo bogne koko ronkana tigui yo yaltin ɗeɗon koppareje ñalawma hanki o noon ɓe cifodirima Royaume-Uni kame États-Unis d'Amérique walluɓe beele ɗen koppareje ne jalta ha laaɓa garta e Nigéria ɓe kolliti noon ɗen koppareje so tawi garta e Nigéria ɓe ballata tigui ko miskineɓe kame wasɓe ɓe ngala kotki e nder leydi Nigéria sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi Tchad caggal balɗe capanɗe nayya ko Idrissa Déby itno wayluno jagorɗe leydi ndi kala toɗɗi jagorɗe kese ñalawma heccan kono o toɗɗitima jagorɗe kese o waddi waylo goɗɗo oɗo sano hollitama wonande kay mbaggu hongongu e nder leydi Tchad wona mbaggu yadungu e ɓesguji leydi ndi kala toon to leydi Cameroun hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ma yedde hitande a farmawɗe sahamo gonɗen ken wona capanɗe jeetato e goho taw kadi ko koniyanke kamɓe tigui mbasi pittade mabɓe toon to falde angal fona capanɗe jeeɗiɗi e nayyi militaire taw kadi ko jeeɗiɗo woni police ji ɓen tigui woni waraɓe toon to falde angal fon ɗin ɗereji kala kippama bindama gaddama ha yesso hoorejo jagorɗo oɗo saaha mo goni ma o joddo e polbiya gam ƴettude peeje peccorɗe holno jaam duumiɗe artirta toon to falde angal fona sen giwi toon to leydi Cameroun paɗen ko toon to leydi Gabon hoorejo leydi Maroc biyeteɗo Mohamed Sis itti koolaɗo mum taw kadi ko jagorɗo kalfinal hakkude leyɗele woni ɗum e laamu leydi Gabon on yettima e Libreville ñalawma hanki o joɗodima e nando hoorejo leydi Maroc taw kadi ko Ali Bongo Ndimba on ɓattake noon woni hen ko kanko roi Maroc ma o tawtore jonde joɗotonde toon to Nouakchott hoorejo leydi Gabon ene wawi jaggandemo koyngal taw kadi kañumne ene jiiya tigui
yimɓe ɓurɓe ñibde takke e catal bitengal semak ngal Afrique bange hakkundejo ngal Afrique centrale kamɓe kala omo waddi jungo mabɓe omo waddi ɓe jungo ya fanande mbawata nangandemo jungo no fewi artude leydi Maroc e union africaine taw kadi ko jonde jogorde joɗade toon to Nouakchott sengi wi toon to Gabo paɗen ko toon to Zambie ko famdi ko kala ko yimɓe sappo mbasi pittali men e gollorgal min goto caggal ne mbaɗi luuroji mabɓe ɓe naati toon aɓe gasa kanŋeji ko toon tigui gaska mabbi e mabɓe kene foto wonde yimɓe sappo noon ma yi e nokku biteɗo kitwa ne tawi nder leydi ndi yimɓe jeeɗiɗo gañima hen gañande musɗe no fewi taw yaltini ɗum ko police mo kitwe sengi wi toon to Zambie paɗen ko toon to Zimbabwe taw kadi ko hôpital central mo Harare woni lamorgo ngo toon kadi ko sukaɓe ɗiɗo taw kadi ko funeɓe ko ɓen tigui mbasi toon pittali mumen soɗon teski noon so tawi sukaɓe jibinama e hôpital uji aɓe kewi jaggude sukaɓe ɓe lelna ɗumen e tabal taw kadi tabal ngal ne waɗi dowto ko fate banggue lampaji ene wuuli seeɗa beele wulna ɓalli sukaɓe way kay kono sukaɓe goni koye deedi yumiramu men ni ɗon ɗoɓe lelni sukaɓe noon ko ɗon tigui lampaji ɗi maasi sukaɓe kamɓe kala ɗiɗo kala ko ɗon ɓe dutti e jomiɓe oɗo saaha noon waɗande kay gardiɗo hôpital o e holliri ma mbaɗi hen loskoji ɓe ƴeewa oɗo saaha mo gonnen so tawi ko tayade walla ala so tawi kay ko caɗele technique ko wawi wonde kala ma en garto hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗo hen yajje oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba en keɓani Ghali Abouba caggal guilnana waɗen signe kono ko connexion leydi Mauritanie oɗo saaha ne febli ha ɓurti caggal on ɓe goni koye ko wiyete baccalauréat konngol meɗen mbaynigo hande alhamisa mbiɗen neɗɗo so tawi o dañi duuɓi 40 omo foti suɓade ko ñamata neɗɗo so tawi o dañi duuɓi 40 omo foti suɓade ko ñamata o usta nebam o usta sukara o usta kadi heeñe usta ɗellere en neɗɗo foti ko suɓade ko ñamata so dañi duuɓi 40 kala duuɓi ɓeydaɗi e duuɓi makko omo foti ƴewde ko foti ñamde musidɓe tedduɓe guilanim sa wodani ɓuuri mettude kala ko neɗɗo mo anda ko ñamata duuɓi ne jaaha aɗa ɓeydo yidde ñamde nde yadani e ɓandu maɗa neɗɗo kala ene foti andude ko yaade e ɓandu muɗuma guila halkaki musidɓe tedduɓe kabruji mena ɗemgal pular ɗum ɗo wonno komin tonga noon oɗo hen kikiɗe hande ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena